en 2007 depuis ngummi Sénégal 2007 mi yehi toon mi tawi en fulɓe eɗen keewi aduna he mais en ngala hunde logo men tan en tant que peul en tant que pulago en ngala joni noon sa yimi waɗi 100% pulago ko pour enen fulɓe ɓe eɗen daña titre a jogini association maji wiye titre de leñol pour yimɓe daña titre so kooti so ƴetti hunde kam mbiya a ɗum ɗo ko fulɓe ɓe liggi par ce que wona en ngala eɗen jogii enen ken dañɓe somi waɗi association pour ƴewta eɗen keɓa galleji toon kam enen jeeyi waɗoɓe théâtre uji ɓe so mbaɗa théâtre uji ƴetta galleji enen fulɓe ɓe luwa heen mbaɗa théâtre uji men kam enen jeyani koye meɗen soɓe mbawa luwde haɗum enen jeeyi eɗen mbawi lugdeɓe kadi yimɓe nen toon aynaɓe men nen toon somin mbaɗi auto joni en mbawi liggade hen en mbaɗi restaurant en mbawi liggade hen en mbaɗi agence immobilière aussi en mbawi liggade hen donc enen fulɓe enen jeyani koye men min mi wona assistant non mais jimmi ko leylam mbaɗa avancé no leƴƴi goɗɗiri mbaɗen avancé ni ko ɓaddimi yidde dañi mbaɗa avancé ko ɗum addinimi wadde 100% pulago mbiɗen fulɓe eɗen jiiya koye men par ce que pouram en jiyani koye men eɗen jogui walloɓe men en jiyani koye men no wiyete Baba Mal o walli Tidiane Anne walli no wiyete kadi Amadou on passe pas ko pullo Mali o walli enen aussi no wiyete kadi manda ko suukara médicine manda ko sombo ko nandi hen ɓe kewi hen walli joni enen sukaɓe génération men o il faut tinnoɗen hay siken hayso Afrique gonɗen Europe gonɗen to mbawɗen wonde fof min gandi ken fulɓe en gona tubakoɓe min jibinaɓe gaɓe hayso min mbaɗi koye min tubakoɓe min gona tubakoɓe komin des noirs 100% et afrinaɓe 100% change tan ko nationalisé o mais nationalité c'est rien il faut yimɓe tinno enen fulɓe kaɓuɗen goppen yawede mballen leñol ngol par ce que leñol ngol il faut ngol walle hono moon so keewi hen leñol ngol yahan d' accord il faut leñol ngol walle ko ɗum woni yiyande tigui rigui nde joguiɗa nde haalirta ni henna ngam yidde ha joni addude contribution ma e nder rendo fulɓe nde haalirta ni henna caggal ne joguiɗa ngoɗon ɗeɓɓo min mboɗo ɓe nder dingiral 100% pulago hande est ce que fulɓe wonɓe diaspora ɓe notitima association 100% pulago walla ala ko an woni mo soit taw welliti ɗum ha yimɓeɓe mbawa yidde ɗum ne haalirta ni henna ko min woni to soit taw werlito vraiment haaɓe noto mais soɓe kalnama tan ɓe kollama ɓe nototo par ce que déjà tabarikalla machallah 100% pulago heewi yimɓe sen puusama tan jimmi ko wallede jimmi ko par ce que juuɗe maɗe goni ɗiɗɗe ɗe laaɓa somi wallama tan ko feere nden wawi yaade par ce que yimɓe tedduɓe moƴƴuɓe nen toon kadi gadi wiya ko 100% pulago 100% pulago noddi ko pullo fof hay koye duuɓi ɗiɗi o yaha on jogui droit yaade o nadde fedde 100% pulago 100% pulago mi jeeya hayso min woni fondatrice et présidente mi jeeya ko 100% pulago ça veut dire ko fulɓe fof jeeyi 100% pulago jimmi ko wallede nde ñon pour diaspora anda ɗum ɗo il faut onon heɓɓe hemɓe onon ɓurɓe anduɓe par ce que min on est des jeunes ko joni min gari amin ñaagui ballal amin ñaagui kadi kudma pour que l'association 100% pulago yaara yeeso d' accord est ce que aɗa wawi attande yimɓe hol hitande association 100% pulago tigui rigui jibina woni sosa 100% pulago c'est tout récent hein. Voilà que le 4 janvier oui 4 janvier 2021 à 16h45 4 janvier 2021 à 16h45 firti wonde ko association 100% pulago ko joni jibina nde haalirte ni henna eɗen mbawi wiide ko tiggu e nder association 100% pulago mboɗo yiye hen koye ɓe gandanɗa hoorema vraiment hande ko jaggue mawɗe e nder leñol ngol ne tawno ko wayno Amatizane en mi yi ɗumen hen haalirte henna ko wayno Oumar Dora Koumé en hay ko nandi hen est ce que kamɓe hande ɓe jaɓi jaɓɓade association 100% pulago comme no yiɗirɗa ni e kadi nde kadiraɗaɓe ha mbaɗɗaɓe convaincre ƴettuɗa nannuɗaɓe hen haalirte hen ne tawno eɗen fulɓe eɗen kewi ƴettirde cas tan joɗidiren ɗum ndeng oui ɓe soɓe ɓaadi ɓe naati ɓe jaɓɓima ɓe naati association 100% pulago ɓe jaɓɓima mais il faut encore yimɓe nani hen il faut koɓe mballa yimɓe ɓe jalta ɓe kaala par ce que c'est bien beau nadde hunde
mais ma jalta kala ça je jomu yalti haali yimɓe nen toon koɓe andaɓe. Tu m'as posé une question un peu sensible. Yimɓe nen toon koɓe andaɓe mais ɓe jaltani ɓe jaɓani yaltude hewɓe nen toon ne ndeeƴi ne keɗo jaltata mais ɓaari ko pullo wiya ko 100% pulago enen fof nen pour yaltude hay so jomum ko milliardaire ɓuuri wadde riche de toute la planète kañum ɓuuri wadde riche yo yaltu haala pour mballen fulɓe ɓe par ce que jomum e hetton heɗade e nafata il faut jomum haala yimɓe nen toon wiya au moins je sais pas combien de personnes nen toon mais ne keɗo kalta il faut yimɓe kaala mballodira ça il faut yimɓe mballodira kadi il faut yimɓe ɓe kaala nde tawno eɗen nganndi faandugo he so tawi fusaka jencude ndi dañatake heen ko noon fuɗɗe keewi wiide ne haadirni hen ɗum noon eɗen jogiiɗe ɗum caɗele nde tawno dente men au début eɗen ngaɗi jirwat projet ha ɓoyi seeɗa moni kala wajjikiino toon so tawi yimɓe puɗɗi anndodirde gooto fof hankanti watta tawde goɗɗo o less bit aduna ma ko jejjira ɗum ne haadirde ɗum ɗon aussi neɗɗo biyeteeɗo ko yakare leñol ene foti wattude hen hakkille ɗum ne haadirta nde tawno won heen ko idée yimɓe cohla wona ni ha joni ɓe mbade posuji men nde tawno gooto fof eɗe jogiiɗo wawri kadi gooto fof eɗe jogiiɗo faɗa so tawi ɗum ɓenni hande association 100% pulagu o yaani ko jibina ne haadirni hen haadi an ko France jogiɗa jam ko France gonɗa ko toon woni ɗo jooɗiɗa hande eɗen nganndi won wonoɓe ɗo hen Afrique wayno association titonde leñol fulɓe ne jogii toon partenaire uji hande beele an aɗane démarche uji partenaire uji walla ala won partenaire uji puɗɗiɗa heɓde ne haadirde e leyɗe nder bureau mem won tuba goto gonɗo hen aɗa wawi artade min hen seeɗa ne haandi oui tuba gonɗo hen on minen liggoto ga association l'état min jogui ga o wiyete ko mari fiskine on ko minen liggoto kala to liggotomi affaire kayitaji somi mbawa yaade somi nulima mo yaha omon hen omo liggo hen tous les vendredis komi jaɗo préfecture pour hollude préfecture komin ko association komin mbaɗi tous les semaines argument komin mbaɗi jewte ɗo min mbaɗi projet komin mbaɗi e ustodirde hakkillaji komin mbaɗi tout ça tous les vendredis il y a préfecture. D'accord. Ouais. Association. Vas-y, continue. Woni pandale ɗe woni jokkondire ɗe aɗa wawi arande hen beele ɗon jogii ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen ngoni walloɓe on ɓe tawno piye ɗe tan eɗen nganndi wonko ɗe mbawi nafde kono wonɗo ɗe mbawa yettinde association ali sago jogoɗo partenaire tawno mbawa wallede ɗe mbawa yettinde gambi jokkodiri ga ene Rachida Dati manda saɗande Rachida Dati voilà holko woni jaɓɓal maɓɓe kamɓe jaɓɓal maɓɓe ko wallude association kamɓe ko wallude association fulɓe mbeɗen yaara yeeso par ce que ça waɗi association il faut jaha préfecture mbaɗa enregistré dossier o ça waɗi enregistré dossier o ñaagoɗa ballal auprès de l'état mi ñaaguima ballal fof mi waɗi enregistré to min eldi préfecture kamɓe noon aɓe mbaɗa appuyé par ce que ɓe nganndi min komi dari ɗo e association l'état française aɓe mbaɗa appuyé pour wiide kanko ko debbo jiɗɗo darade so daranimo hunde il faut mballe mo to gummi ɗo ko min komi ɓaleejo kono tubakoɓe no caggal am ne mballami pour association mbeɗen yaara yeeso ko nandi Rachida Dati en ko nandi Fadila Amara en ko nandi hen mi wona goto mi wona goto peut être ko min haalata hen pulaɓe mais won woɓe caggal am ene balla association 100% pulaɓe mbeɗen yaara yeeso par ce que no guddimi association o d' abord mi yehino kaf ina woodi association goto on wiye Carrefour des associations dans le 12e arrondissement à Paris Carrefour des associations kala guddiɗo association taw guddiɗɗam association mbeɗa association mon yaara yeeso aɗa foti jokkodirde ɓen jaha nawa toon projet o ɓe mbaɗa étalé pour voir est ce que projet ma ne moƴƴi ma moƴƴani mi yeehi toon mi holliɓe projet o ɓe mbi ne moƴƴi ɓe mbaɗi ɓe cinnini kam ɓe kokki am papier mi yeehi kadi yiyoyde oɗo winde Fadila Amara kanko woni maire du 7e arrondissement kadi sehil makko kadi waɗi gérer tous les associations de France wiyete ko maison des associations hokki am on rendez-vous mi yeehi toon ɓen aussi ils ont dit qu'ils sont d'accord aɓe mbaɗi d'accord avec notre association 100% pulago 100% pulago enen fuɗɗe sen tinnima 100% pulago yaran yeeso inchallah sen tinnima noon d' accord hande est ce que oɗon jogui kayitaji mon timmuɗi kayitaji ɗi gandanɗa hoorema taw ko récépissé tout ne mbaɗa enregistré artan taw mais tout waɗama enregistré à la préfecture mais ga wonno ko période de covid démarche uji ɗi voilà tout récépissé o fada mais récépissé o arta joni par ce que joni ko période de covid tout est rude ane leela
mais en jetti noon avocat pour association au cas où parce que sa jetti avocat sa jetti association ça veut dire association so fuɗɗi mawnude en woni hen yimɓe heftude association o mi jettini association avocat au cas où s'il y a un problème min mi watta déplacement avocat association 100% pulaar tan waɗa déplacement. D'accord firti wonde ko kayitaji ɗi nana e demti e nder oɗon tuma bientôt oɗon mbawi ɗum heɓde ne haadirte ni hen kono ɗum fof e waɗ noon ene wayno aɗa jogui jokkudire ha e nder association e nder bureau o e nder oɗon tuma won tuba goto gonɗo hen mbiɗa wonde kono liggotto gila ɗo golle mon to hen e nder oɗon tuma eywa joni noon est ce que aɗa wawi artande min seeɗa e bureau he bureau ngo beele ko wonɓe toon ɓe tan ko kañumen goni hen walla ala hay wonɓe Sénégal nana e nder oɗon bureau ne haadirte ni hen wonwoɓe bureau wonɓe Sénégal réseau ne manki de wonɓe oui raisonnement min ɓe jogui réseau hein wonɓe Sénégal ɓe ngala e bureau he taw onon en woodi bureau wongo ene wiye divertissement ɓen Sénégal naɓe ne hen wonen Sénégal naɓe wonɓe bureau divertissement mais bureau affaire papier et tout ça Sénégal naɓe ɓe ngala hen taw. D'accord wonwonɓe ɗo wiɓe wonde so tawi neɗɗo yiiɗi jokkade e nder association mon o holno waɗata beele ɗo jogui groupe WhatsApp wala on ngala groupe WhatsApp ne haadirta ni henna ɗum ɗonne kadi est ce que aɗa wawi artande hen yimɓe ne tawno aussi tagui en wadde hande tigui rigui oɗo direct ko ha yimɓeɓe mbawa famde so tawi won leliɓe luliɓe ne gagneje won dariɓe daɗiɓe ne jullaji ruwaɓe ne mondi si kala jiɗɗo ko mbimi nanni kala jiɗɗo nadde 100% pulago en jogui droit nadde 100% pulago hayso jahata koye duuɓi ɗi tan jogui droit nadde hen en woodi groupe WhatsApp hayso groupe WhatsApp on jomum ne wawi wadde numéro téléphone 06 58 36 69 60 noddami so noddi kam haltu numéro ko 06 haltu numéro 06 58 haalnam indicatif o ɗo d'abord ko 0033 ouais 58 36 indicatif 58 36 0033 ouais mbaɗa 6 mbaɗa 58 36 69 60 fatta fat seeɗa 6 58 36 69 36 60 69 60 oui à la fin ok mbiɗa ko 0033 6 58 39 69 60 oui c'est ça c'est ça ok même watmo affiché joni joni hein ok yomi gandu kam association pulaar kam voilà o heewi on waɗi yimɓe o heewi yimɓe o wara hewde ni kono o wara hewde mais je vais toucher un mot yimɓe wonɓe toon ɓe kalata ɓe yimɓe nen toon ɓe kalata so ɓe kalata en jogui yimɓe liggade ɓen ko itteteɓe yimɓe liggade ɓe naata par ce que association o ara hewde d'accord mais est ce que andi association koɗɗo noon joguiɗo panale koɗɗe noon eɗen heɓɓe keƴƴata e nder groupe WhatsApp mais pourquoi pas aussi jahon telegram mbawon yewti toon walla sinon jogo whatsappji ɗiɗi walla whatsappji tati nde tawno aussi so tawi neɗɗo o ari pour wawde jeeyede e nder golle maɗa wawa wiide de toute façon aɗa écarte ɗum hen handi ndiyana noon eɗen gandi so tawi rendo reɗɗi tan woda jaɓɓe woda saliɓe kono noon ko jaɓɓe kañumen mbawata norde saliɓe voilà non je suis d'accord association goto ɓaade ko liggotoɗo wonta association goto mais en mbawata uddidde association sine waɗi yimɓe ɓe jiiɗa liggade gon ɗo ne keɗo non waɗani ɗo heɗade waɗani ɗo ko liggey liggade heɗade yarta saɗa liggo jomum ne liggo en liggo mais taw keɗogol wonta mais so association heewi ene wawi uttede goɗɗo ala probléme mais yoɓe gandu yimɓe wonɓe hemɓe yoɓe gandu ça je le répète encore yimɓe ne liggo goto fof so mofi juuɗe mum yaata il faut mbaɗden e juuɗe men enen fof ne laaɓa ɓe kala juuɗe ɗi codirta ne laaɓa c'est vrai d'accord so ɗum ɓenni hande association o
est ce que dawa attande hen yimɓe holi paadale association on nde tawɗo wonko puɗɗiɗa haalde hen kono wonko ganduɗa hoore ma aɗa foti attande hen yimɓe ne hannirta ni henna paadale association o woni holɗum woni association holko yiɗi waɗde ka hen e nder leydi men sénégal holko yiɗi waɗande fulɓe exactement holko yiɗi wadde sénégal o yiɗi ko wadde agence immobilière o yiɗi ko wadde agence immobilière pourquoi pas wadde transport uji wadde wayno car uji ni ma taximan ni ma les ambulanciers pour yaha e hakkunde Fouta e Dakar ha ƴeewa yimɓe ɓe cellani par ce que ñande won debbo bannoɗo accident sinno joni ambulance ene jahanno hakkunde Dakar e mbaɗa route pour yiide yimɓe ɓe waɓe accident e nawi men hôpital ɗum fo aratan projet 100% pulaar amin jiɗi wadde ambulance ji amin jiɗi wadde des champs pour cultiver ko woni maaro en ko ɗo makkare gawri comme ça so ceeɗu ari taw yimɓe ne jogui gawri mumen en yiɗi wadde kadi agence immobilière en mbaɗi transport uji en yiɗi wadde plein de choses kadi mbiɗa yiɗi kadi logo oɗo ko logo pulago koye projet mum ngomi mais projet o jogui o gasani taw par ce que won waji goto kaldanmi gam ha fede logo o logo jimmi tan ko pour sans o ko pullo jeeyi o logo taw noon ene marche partout que ce soit produit ñamgol que ce soit des vêtements ou je ne sais pas quoi mais enen jogui projet pour avoir des logos mais les logos peuvent d'accord taw logo o jofi ko pulagu mi haadirti ñanda taw logo o kadi hollirta ko ganni men conce men fina tawa men donaɗi men ha e gowaɗi men nde haadirta ñanda eywa hande a wi wonde paandale ɗe association jogui o ko wadde agence immobilière mbaɗon kadi tigui rigui a joni ƴeewon ko wayno autoji ɗi ganduɗa ene doga Fouta Dakar taw aussi ko transport nde haadirta ñanda e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma taw aussi jofi pulagu nane ko adi a haali ɗo banggue nalankagal c'est très important tawno nanankoɓe ko fodɓe wallede association hande oɗon association mon ɗo gonɗo toon o est ce que oɗon jogui paandale wadde toon journée ji culturel ɗi ganduɗa hoore ma hande taw oɗon mbawanojo toon ko wayno DJ Dou en ko wayno Abdousalam Ba en ko wayno ɓen ɓe ganduɗa kañum Abdou Camara en ko wayno Papo Leñol en ko wayno Adrise en hay ko nandi hen guilay nalankoɓe ɓen hay haaliyankoɓe ɓen est ce que ɗum ɗon nana e yiyande mon nde jogui ɗon tigui rigui e nder association mon. est-ce que tu peux répéter parce qu'il y a un téléphone coupé. D'accord engrais wonɗa ɗo joni mi natti yiidemo ni bon parce que affaire o wonno koye bousde quoi est ce que mi nodditama oui noddi joni voilà sikki ala en nodditumo joni so tawi gueno haaji garten aussi e nder buddi e yewtere men nde tawno fulɓe ne kewi wiide lewlowal ɓerɗe ko yewtidde so tawi ɗum ɗo fuɗi hakkude ɓernde laaɓi nelantaki jambere nelantaki jaasi nelantaki ko ɗemɗe laggoro ɗum ha laaɓa ceer ɗum noon ko Kadidje Dieng présidente association 100% pulagu nde tawno fulɓe ne kewi wiide ko dental pooli je yiidango te kala ko yana ɓulantake kala ko reddi hule hesse itene gueɗal ne hannirta niyanna ɗum noon eɗen gandi so tawi rendo ngo ne jogui rewɓe waaɓe hono ni henna wawɓe tigui rigui ha joni darade darde tinde yuɓɓude yumtude fayodinde gam yidde tigui rigui ha joni yoltude hujjaji leñol ngol ɗum ne kadi aussi que c'est à encourager ɗum noon rendo ngo foof ene foti wattude hen hakkille mum ne hannirta ni henna ɗum noon c'est très important joni inchallah en ƴewat kadi aussi nattindemo garden e makko gadden kadi namde ɗe ganduɗa hoorema eɗen jiiɗi ɗum namdade kanko Kadidje Dieng en nani o wi wonɗo jeeya ko alana kono noon tigui rigui kanko e jinnaɓe makko kala ɓe goni ko toon to ganduɗa hoorema woni walo fenɗo France noon sikki ala mboɗa andi o woɗɗani o monoɗo joni en gastirtumo joni so tawi Allah lamɗo haaji en calmini aussi bandiraɓe yeɓoɓe ɓe ko wayno Harouna Tall noon calminirten Dieynaba Diallo mono toon to États-Unis d'Amérique ko mbiyamen noon mboɗo sikki en garti aɗa nanami ne haadirta ni en woni ɗo jinmi arde tan exactement hande a haali pandal ɗe joguiɗon ɗe a haali aussi oɗon jiiɗi jogade bisuji walla sino tigui rigui hayso ko autoji ɗi ganduɗa hoorema ne mbaɗa Fouta Dakar ngam tigui rigui ha joni transport o wayni
a haali kadi woni ɗo bange jogade agence uji ganduɗa wonata ko agence immobilier sikki ala taw kadi aussi rendo fuɗɗo woɗa wawa itaɗen hoore mum on e haadirta niyanna kadi mbimi wonde hande association o beele nalankoɓe men ɓe jogiɗen walla haaliyankoɓe men ɓe jogiɗen e nder tuma oɗon jogii ɓe yiyande wawde nawde ɓe toon haysino koye nder vacance uji ɗi e nder on tuma ƴettude salle fiɗɗumen hen woɗa yimɓene kadi keɓa hen ne haadirta ne beele ɗum ɗon hande ene jeeya e nder projet mon ene jeeya hen kay ko hoore ene jeeya hen sa wi a yiɗi wallude leñol ma hay nalankoɓe journaliste uji ɓe waɗoɓe théâtre uji ɓe fof ne jeeya hen projet o ko so covid o saɓori ha ñaw o saɓori mamin ƴeew wadde salle pour wadde invité les gens que yiɓe aroɓe ga ɓe mbaɗe ngaro ga kala onon tinniɓe hen ɓe il faut aussi ngaro ga jiya ɗon wonɓe ga ɓe jiyan hol Djidje Dou hol Amadou Tidiane hol ɓocciɗiɗo il faut ngaro ga ɗum nenen hen projet nen hen amin piɓi ɗum e ɓerɗa men so allo lamɗo jaaɓi so ñaw o saɓori inchallah ma en mbadga soirée pour inviter toutes les personnalités qu'on peut inviter pour venir ici en France. D'accord. Mais association ngaji fuɓe kewɗi nana toon to ganduɗa mawni France beele hande oɗon pari pour jokkodirde e nder ɗiɗon association. Oui, mais il faut suba oui, il n'y a pas de souci, mais il faut min cuɓo par ce que yimɓe nodde de gauche à droite ene heewi noddoɓe pour wiide jiiɗi liggudade 100% pulaar mais holko tagi mbiɗa holko tagma wiide il faut cuɓo ɗon wadde firti wonde kon association ngaji goɗɗi toon ko noddata ko et ko mbaɗata ko c'est diamétralement opposé. C'est pas pareil parce que peut-être mais bon, on va critiquer les gens mais chacun sa motivation. Ce mi jomoni waɗi motivé parce que min komi chinois c'est pour ça ɗo legal to kombi ɗo sa ari ɗo wi kadija famata il faut mbiya chinois parce que min ɓe ɗiɗi liggey aɗa andi chinois kamɓe en liggo portugais ne liggo kala jiɗɗo liggade en jogui association yiɗi ko darade pulago min gandmi nande association ko mbi jogui association wuura men hewɓe noddamen ene mbiya mbi jogui association wuura men ala ndiyam hay min mbiɗa wawi wiide ala ndiyam wuura men ala ndiyam mais waɗanima ɗo mbiɗa wawi wallude wuura men mais à part mais waɗi kam ɗo ko wallude fulɓe les fulɓe en général kala jiɗɗo oui mais hadema defde jeeya defato ñama ha bara moi j'aime partager hein. mi ñaami déjà ni j'aime partager jimɓe ko wallude leñolam parce que so leñolam dañi mi dañi d'accord mais aɗa andi leñol ngol ene heewi association ngaji ummotoɗi hunde ummoto joom jogo fandare mawde jogo yiyande mawde e nder tuma e nder nde ɗon fandare so tawi joomum haali tan yimɓe fof ɓaɓɓittu ngara e ɗum kono noon joomum ko haalata ko e ko waɗata ko c'est diamétralement opposé ne tawno ko domduɗo ko ɓerde hande beele association wonani tan ɗo banggue haala e nder ɗum tuma taw noon ɗo banggue baɗɗal ngal hunde nde ene ngakka comme association ngaji goɗɗi ngakkirta ni ne haadirta nde tawno ko ardi fof so tawi neɗɗo eɓɓi hunde omo foti yaade jusqu'au bout hande kadija beele ɓe o yadata ɓe so tawi cembinimo ko jaho jusqu'au bout walla so tawi ɓe cembinanimo ko jaho jusqu'au bout nde tawno neɗɗo fof ene foti jogade engagement kono noon sinata engagement ko détermination. Oui, so jomum noddi wiide yiɗi liggorade 100% pulaar il faut d'abord min jiya projet jomum il faut d'abord min jiya papier jomum il faut min ji déjà motivation et quelle année min association min jogui o c'est tout récent mais si jomum jogui capable de motivation en jogui en waɗi motivé pour ligganade pulaar il y a pas de souci mais il faut min jiya ta han mbiya joni min jiɗi liggorade 100% pulaar min mbima oui non c'est à réfléchir min mbaɗa kadi en joddo mbaɗen analyser dossier ji mon ha ƴewon kadi est ce que association mon mi wiyana association 100% ɓuuri de non mais sa liggoɗo e neɗɗo sa naata e neɗɗo d' abord il faut ndara d' abord to natta ɗo est ce que ene nannima nannaki par ce que mi yiɗa nawde yimɓe fof ɓakkere de yimɓe ne keewi wonɓe caggal am ɓe ne keewi mi yiɗa nawde ɓe ɓakkere kam fof nde sana ɓe compta yam min comptumi koye Allah joni saɗa jooɗo joɗɗo tiiɗi wonko firtinawo yimɓe ɓakkere somi deppoyima e ɓakkere wona kam fof mi deppode e ɓakkere aɗan joni deppade e ɓakkere woni yaade ha ɓooya seeɗa han gandi anduɗo wonde tigui rigui wawa yaade e nder tuma han kanti ɗacce jungo sa loorima joni ay waɗi ɓakkere la boue sa loorima joni wona a ronki yaade joni an woni mawɗo yimɓe de caggal ɓe soɓe donki yaade joni wona onon fof jooɗon saɗa natto tiiɗi comme ça kam saɗa par ce que jolduɓe laañi fof laana fof ko ƴeemoyɗi son jooɗi laana oɗon jooɗi on buujata so ɓuuri seeɗa c'est non
so min naata il faut min gana to min naati kala jiɗɗo liggadade kadi 100% pulaar il faut kadi min mbaɗa analyser est ce que ne henenima henenaki par ce que en mbaɗi association uji pour mbide min ko wura min liggantomi en woodi woɓɓe salam mi salminimi mi juurimi en woodi association min komi ceɗɗo ma min komi maɓe mbaɗa association am non kala jiɗɗo liggade comme no projet ji 100% pulaago mbiɗa liggano pulaago mbiɗa yaade e mum mais aɗa liggano wura men ma aɗa ligganomi mi yaadani hen voilà aɗa andi ko tagi association ngaji men mettude ligganade ne haadirta ni hen nde tawno kewɗen wadde ko labbo fof e tunde mum nde tawno moni kala ene teɗono hinde mum moni kala ene teɗono wuuro mum moni kala ko intérêt personnel o ko kañum woni ko artita ne haadirta ni hen ɗum waɗi noon so tawi jomumen ngala fandare wadene fandare nde joguiɗa nde pour mbawon siinude eɓɓoji mon ɗi ko caɗele saqqede ha joni ɗum heewi wonde ɗum noon hande beele association mono so Allah rokkimo keɓɗe rokkimo kayitaji rokkimo jiguirgaji ɗe fartange wawde dañde ko yiɗi dañde ko beele oɗon pari pour jokkodirde e association ngaji gonɗi ga henna jiguirgue Afrique baɗine titode ɗe ñoli en ha e goɗɗe goɗɗi pourquoi pas wona ko pulaago wiya pourquoi pas ala hay goto probléme sa wi pulaago tan kay pulaago fof hay titode le ñole jogui droit taw tan ka jiɗo liggade ka dari adi liggade bafle gudditiɗe bafa men guddaki koto gudditiɗe que ça soit ɗo e Europe que ça soit Sénégal partout taw tan ka jiɗo liggade pulaago a jogui droit bafle guddaki ala probléme d'accord goto fof ene jogui hen droit bandiraɓe musidɓe ene kettima mo gandanɗa hoorema kañum bandiraɓe debbo Kadidji Dieng gonɗo ko ceerno peji ganda Samaria Molo jeeya ko toon to Alana omo jogui association temedere daɗiɗe ɗo temedere pulaago woni 100% pulaago nde haadirta ni henna ɗum noon eɗen gandi omo jogui hen expérience nde tawno ko association ngaji mawɗi gonɗi toon to ha joni France o liggoto woni fandare ha joni mabɓe ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema juuɗe mumen ƴettaki keeci ɗumen wawde wallude ɗumen ne mbawirta ha joni ɓurde gurdam moƴƴam ne haadirta ha joni ñenna ɗum noon ko ɗum tagimo wiide wonde haadi omo jogui hen expérience alay saago haadema defde jeeya a defat ñama nde taw ɗum sa kolo so ala hay batte wawa ha joni eɗen gandi darade ne haadirta ni henna ɗum tagimo eɓɓude association 100% pulaago wadde noon oɗo ko poɗɗo wallede ne haadirta ni henna onon kala oɗon mbawi ƴettude tiguirigui a joni ndeɗon tongode mbawon jokkodirde makko mbawon kadi tiguirigui a joni tawdemo toon to hello heeri ko o wawa namnude e nder oɗon groupe kala mon joguiɗo expérience ɓurɗo expérience mo jogui o walla kala mon joguiɗo expérience wawde tiguirigui a joni liggodirde makko e nder oɗon fannu ene wawi addude nde tawɗo ko juuɗe ɗiɗi laaɓa ɗum noon eɗen gandi so tawi en joguima rewɓe waɓe honno ni hen eɗen poti ɗumen wawde wallude e nder fannuji ɗi kala nde tawno hande o wiyani ko debbo tan o jogana ko yiyande nde gandanɗa hoorema nde worɓe ɓe poti jogade nde tawno ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta ne laaɓa kadi ko juuɗe ɗiɗi kaddoto wudere kono kadi ko juuɗe ɗiɗi ha joni kaɓata tuuba ne haadirta ni henna ɗum noon sikki ala Kadidji so tawi en garti e nder buddi ndeɗon yewtere ne haadirta ni henna beele association mo noon ene pari pour wadde collecté des dons taw ko conteneur uji e nder tuma comme association Save Africa a joni waddata e titode leñol ni voilà addude ga hen defte walla addude ga hen comci walla addude ga hen matériel uji ne haadirta ngam wawde wallude ɓe ɓe gandanɗa hoorema juuɗe mumen eɗen mbawi wiide jettaki keecejo men en jogui mais joni ko mbimami ko tan joni ko ton corona ay corona gonɗo ga o fo joni ko c'est un peu rude fo koko ɓitti kono amin jiɗi waɗoyde min bangalam jimmi ko wadde par ce que mi jokkodiri e hôpital uji mi liggoto hôpital du coup mbi tous directeur hôpital uji ɗi ma cadre hôpital uji mi jokkodiri e muɗumen so Allah walli ñaw saɗori kadi en gonɗi ari no wiyete kadi par ce que joni ko mbiyata ko no wiyete kadi finance o c'est un peu difficile à cause de Covid mbiɗa yiɗi naw toon defte mbiɗa yiɗi naw toon kadi des fauteuil roulant wiide ko pusete ko yimɓe jotto handicapé ɗi jottoɗo c'est ça vraiment qui me tient à cœur pour naw min toon par ce que yimɓe ndeysan wofɓe non wiyete voilà woɓɓe ngala jahade dasa koyɗe munen e leydi et tout ça min jimmi naw toon ko photoyaji ou de déambulateur joni taw ka nayeji a wawa yaade kadi jomum tukko sawru anan sa nayi joni sa tukkima sawru wotu wonta il faut ƴetta déambulateur pour jara hen ɗum fof mbi jogui projet mum pour wadde conteneur uji pour nawde to men to mais ça c'est plus tard parce que joni problème dans les hôpitaux on peut pas trop aller dedans pour demander tout ça
parce que MB contamination, contaminé, tout ça, il faut savoir, non, mais il y a des conteneurs et tout ça. Et gars, quand on begabe, on be fouille de bendesan, nenton gala chumchi. To en oui, gala tumbali en bala escalier. Wombe nenton de bed mune moƴƴani ɗum kala nominal on to jano kalmi ɗumen yimɓe ndeysaan ngara to leli lelo escalier ano ngara a jogit lelɗa mbiya jomum lelta ko escalier a jeeya escalier mi jeeya escalier ko jomum ana nde suudu ma on ko jomum lelo escalier sa wawana ɗum nde suudu ma kadi ɗum kadi à partir de l'été o so ɗumini mami naw toon ma mbaɗ distribué comci wonɓe toon ɓe ko wayno paɗe en ko wayno montoji en tubaji en tout ça mi yiɗi kadi nawde foyji en tant que wonɓe gaɓe par ce que yimɓe nene ga ndeysan no wiyeten tan yalla o ko sutur mais c'est pas facile. D'accord. Nanama famama hande so tawi neɗɗo yiɗi nadde e nder association o holne waɗata? No mbimami ni jomum noddu 0033 6 58 36 69 60 so noddi d'accord. mais est ce que no wawi haalande yimɓe exactement adhération o holno wayata ko ɗum woni miɗi ganduɗo gay no jomum waɗata so jomum noddiɗo numéro yiɗi nadde hen nelda min numéro mum e inde mum e yettode mum haalano min kadi mi yiɗi nadde association Pulago mi waɗi ɗum expliqué d' abord en privé holko association o yiɗi so holko ayni holko woni motivation association o sono helini jomum waɗi rajouté association 100% Pulago c'est simple sono helini jomum mais non ko ɗum woni adhération walla adhération ala ko jomum yoɓata pour wawde heɓde carte membre walla adhéré si ene woodi mais après so jomum naati hen enen wonɓe Afrique ɓe ko temen nayyi joɓat minen wonɓe gaɓe ko 20 € la carte jomum yoɓata tous les 6 mois eɗen jogui réunion 15 €. D'accord, c'est bien. Tous les 6 mois ko 15 € mbiɗa. Réunion. D'accord. Holko tagma nawde piyeɗe walla holko tago nawde piyeɗe ha 6 mois? Parce que doole potani woni hen neɗɗo liggani e mbata wiide enen ceerno sen ceeri won heɓe natta won nodduɓe mi ɗon ndeysani en jiiɗi carte ngal gratuitement ngala kalis en jiɗi nadde mais ngala so yimɓe fourni prix ɗi yata ko ɗum waɗene waɗede tous les 6 mois 15 € kadi mi ñaguima subvention e l'état mi ñaguima ballal l'état yeehi no aroy fof c'est bon ene walla par ce que tubakoɓe sa liggodiri e mabɓe il faut kollaɓe ala liggo sa holliɓe ala liggo tan kamɓe ɓe mballuma. D'accord. won posɗo question goto o wi wonde beele association o udditana ko tigui ga joni mo rendo ngo kala walla ala ko Sénégal tan association udditana e tawno so wiyama association 100% Pulago hankanti pullo gonɗo Cameroun pullo gonɗo Guinée pullo gonɗo Nigéria pullo gonɗo Niger o pullo ɗo wawi wonde e jogui winderede foof ko sikki ne iden hoore ko haali pullo kay ko pullo tan kala wawi wonde Cameroun Nigéria dans tout le monde dans le monde entier kala to ɓi pullo woni holi hayto ko an ɗo woodi omo jogui droit nande fedde 100% Pulago ko fulɓe fof mbiya d'accord mais est ce que no jogui vision ngaji fewde ɗum ɗo ganduɗa mawni Mauritanie oɗon jogui aussi jiyanɗe fewde toon to Mali oɗon jogui jiyanɗe fewde toon to Nigeria ɗum addanta association yaaji oui soɓe keewi aɓe mbawi wadde cate no mbiɗon cate ni soɓen sen keewi eɗen mbawi wadde cate en mbaɗi ɗo ɗum ɗo jehen Mali mbaɗen ɗum ɗo aussi jehen Mauritanie mbaɗen ɗum ɗo aussi wona Sénégal tan kala hewɓe fof en mbawi waɗane toon catal muɗumen onon mbiya catal. D'accord. C'est bien, Khadija. Il aussi l'essentiel a été dit. Kadi bandiraɓe so tawi aussi ɓe jogui namde question ngaji ɗi ɓe posata eɓe mbawi arde e question ngaji mabɓe ne haadirti yan en udditudaɓe ɗe udditanen yimɓe foddaɓe ɗe kono noon mboɗo sikki kam association ɗo eɓɓira ɗo e kadi tigui rigui pandale ɗe o jogui e so tawi neɗɗo yiiɗi nadde hen e holɗo rewata foof laaɓi ha laaɓi ceerno ne haadirta ni yanna Khadija hol erago ma e rendo fulɓe fewde association 100% Pulago eragam e 100% Pulago ko wiide enen fulɓe yen tinnodir yo ɓerɗe ɗe laaɓa goppen mawni kinare par ce que woni hen yimɓe joni ɓe meɗen tan ujunaji nogas seeɗa tan ɓe mbiya tabarikalla machallah ƴetti kufnel ɓe gonga ɗum dow asaman non ɗum wona ɗum woni ɗum ɗo erago fulɓe enen fulɓe eɗen poti tinnade no heddiɓe tinnorini mawɓe men ɓe tinnorini enen fof eɗen poti tinnorade noon beele leñol ngol no yaara yeeso.
Amadou wi wonde association mbate liggoto koye laamu. Liggoto koye laamu min komi je suis ah oui parce que ɓe jokkodirɓe fof koye laamu liggoto. D'accord. Kala liggoto mi liggotomi ko association jogimi o l'état ko l'état français o ko waɗi géré association o. Oɗo wi kadi woni ko Gabon c'est bien voilà message uji nana gara tan ene gara oɗo wi kañum woni ko Gabon bon si c'est bien de rentrer là-bas je vais faire comment passer par où rentrer o wi wonde so arti mo ƴeew e nder no tuma koɗo fotata wawde rewde pour o wawa nadde nder association est ce que hande oɗon jogui ɗo henna catal ngal gandanɗa hoore ma so tawi neɗɗo yiɗi nadde ene wiya wonde haɗa wawi rewde DJ ɗum walla sigiri ajude ndewa e on gandanɗo kañum Assou Camara walla ndewa e oɗo walla ndewa e oɗo saabu ɗum eɗen gandi neɗɗo wawa wonde ga henna e nder oɗo tuma nelda toon temennayyi ɗum wawa gasde wonde kadi carte ɗe beele ɗe jettima ga hen walla aɗa ɗe jettaki ga taw carte ɗe pewnama mbiɗe jettaki taw pammi ko hami heeɓa GP somi heeɓi GP mbaɗen jetta dahar ɗo soɗen jettima dahar ɗo wuuro fof ma heɓ carte mum hay onon wonɓe dahar ɓe ma on keɓ carte mum kadi gabonaɓe ne kewi hen e fedde he aɓeni hen gabonaɓe nen hen ha kewi han d'accord ɗuɗi kam caggal nden yewtere ma heɓ hen jokkodire kewɗe e gandanɗa horma surtout wonɓe toon ko wayno Mody Kane en kañumen aussi ko pulaako tan ummini ɗumen ko wayno Salif Salem ɓen fof ko pulaako ummini ɗumen ne tawno hande kala ɗo gonmi e kala ɗo keeɓi jomumen ene keɗɗi nde tawno fulɓe ne kewide ko dental pooli je yiidamo te kala ko yana kulantake kala ko remdi ɓuule hetse ittane gueɗal nde tawno eɗen gandi pawɗi koma ndendi nene dilana harkillaji buubi ko ma ndendi ɗe billa e nder tuma buubi ñaaki ko ma ndendi ɗe kula ɗum noon ko goto wawi ko ɗiɗo mbawi ɓuri ɗum ko ɗiɗo mbawi ko tato mbawi ɓuri ɗum ko tato mbawi ko nayo mbawi ɓuri ɗum ko nayo mbawi ko sappo mbawi ɓuri ɗum nde haadirta niyanna noon sikki ala joni namde ɗe e mboɗo sikki e ɗene ngara voilà oɗo Oumar Ba o wi wonde o pari pour nadde e nder association oɗon Amadou an kam mbaɗa heɗaki o haali kay association so tawi neɗɗo yiɗi naddena sodat carte membre 1400 a faami sa soodi carte membre chaque 6 mois ene fiye e nder oɗon tuma voilà ko noon sa yiɗi aussi plus d' information ƴettu numéro makko téléphone o kañum woni ɗon woni mo mbaɗen affiché o numéro bindaɗo WhatsApp o ko numéro makko téléphone mbaɗa ɗum enregistré e nder oɗon tuma dans ce cas fe o hokkuma o haalanma e affaire o yarata ene affaire o woori ene affaire o sippori e haadirde hen voilà Mamadou Sow wi woni ko France mawon jokkodir inchallah o nata directement e temedere daɗɗiɗo do temedere ɓuuraku ɗum ɗon sikki ala en gari ɗo naga wawde ladde albarque ene wayno tigirga joɗi émission men tira sa fin noon tigui ala yimmi ko konngol ma cakkitigol walla so tawi wonko jinnoɗa mi namdoma mi namdakima gara hen no hannirta ni ko jimmi wi tan ene Amadou Sall acca mi nana min komi bamma mbiɗa wonde mi segi min kami segay gomiran koye mbiyami ko mara heɗaki alay sappo joji fof paya e WhatsApp ha para kadi garta ga hen e Facebook de ka wawa yara ngol vas-y continue on waɗa jonglé min jimmi wi tan enen fulɓe ɓe yen tinno yo ɓeydu tinnare wonɓe ga ɓe yo tinno yoɓe laaɓodir deedi kadi ga gonɗo ga sa heeɓi kayitaji ma ɗum c'est un point que je voulais dire ko ɗum jinnomi haalande aussi pour yimɓe fof keɗo ɗo sa woni ɗo heeɓi kayitaji ma ƴeew galle ma hay sa hokkaka sa heeɓi kayitaji ma a liggima heeɓi 3 bulletins salaire a jogui contrat ma e domicile ma ya mairie mbaɗa demande de logement sa waɗi demande de logement hay soɓe kokkanima au moins a waɗi enregistré demande de logement parce que ça waɗi enregistré demande de logement joni ha heeɓi 3 ans a wawi wadde demande d'allo sa waɗi demande d'allo keɓa galle ma d'allo ko 6 mois dans 6 mois c'est kokkanima galle a mbamma versé normalement 10 000 euros aɗa andi kam l'état français ɓe kokkanama 10 000 euros forcément ɓe mbaɗata proposé galle ɗum jimmi haalande ɓe par ce que hoɓɓe ne ngara hoɓɓe ɓe so ngari so foyeyo kadi dañɓe kayitaji mum so jooɗima hoɓɓe ɓe so ngari holto lelnoto joguiɓe kayitaji ɓe yo mbadde mon mumen araɓe ɓe keeƴa hen
kadi yumira min aroɓe gaɓe kadi yumi goppu kadi ha sireɓe ngara par ce que joni ari kalmami ɗo won debbo goto fadi kam joni hami gayna somi gaynimi ƴeema duto leydi o muna wonde tiggoyel makko omo boowal mami yoɓanamo joni avec mon argent personnellement mami yoɓanamo to leydi eɗen gummoto eɗen galgal c'est pas facile ɗon ɗon ene moƴƴi mais sa ara ya taw aɗa jogui kadi no garduɗa kadi sa ari kadi ɗo sa ari wat takal pilta ha mbaɗa ɗum ɗo wota haala tan aɗa wiya haala est ce que neɗɗo no wawi wadde adhéré taw heɓani carte woto sikki adhération o pour carte o ɓiide feññinde neɗɗo o aussi nana e nder association nde tawno Alex de wi woni ko Dubai e nder tuma mais holno waɗirte feere haw heɓa carte makko ne haadi den walla sinon so tawi wonde o fotante carte o ko nelɗo so tawi kanko o tiro ɗum janggo mi jogui rendez-vous sonde marche par mail mami neldu carte ɓe jomum wawi heɓde carte ngal par mail son yaha par mail en wawi heɓde carte ngal par mail mais so heɓata par mail son jogui adresse mum en wawi neldum adresse mum mi neldu carte ngal par adresse aɗa wawi hollude min carte ngal han min jiya mun ɗo ko nagge fo yo ya dow seeɗa ya dow voilà tournu carte ngal mi yiya ayi nagge ngue machallah voilà yo ya dow voilà très bien merci mi yi won bureau won gonɗo ɗon tigui rigui ha joni no huufi horde ene ɓiira nagge voilà c'est très important ɗum ɗon aussi ko kasal battal fayida par mail c'est fait ɗum ɗon wadde kanko Alex de yo jokkodire makko e banɗo makko fof yo jokkodire ma e ron tuma ma waw haalandeɓe holno ɓe potata wawde rewde haaɓe mbawa yettu kono noon sans plus tarder alay sago haadi ko émission won wonɓe hen ene jogui hen jiyanɗe goɗɗe e nder on tuma kala jiɗɗo mi nanna ɗum e nder on tuma adda hen yiyande mum adda hen contribution mum ɓe haadi yana ene wawi wadde ɓe signe dans ce cas kanko o ƴeewen haajude kuppude appel men e makko e nder on tuma kanko o wona e heɗade ononne holi réaction aji gonɗe tawno en jiiɗo message uji ɗi ganduɗa ko message uji baɗɗi fayida message uji ɗi ganduɗa ko message uji ha joni baɗoje neɗɗo o encouragé wona baɗoje neɗɗo o découragé ɗum noon so tawi eɗen jiya ɗum tan ma en jogo courage enen e nder koye men addude ɗen ɓe ganduɗa ma jogiiɓe paɗale e nder leñol ngol wawɓe jiɗde yoltude hujjaji leñol ngol e nder on tuma ngara kalana en ɗo nenno hol jiyanɗe jogui hol paɗale jogui hol puccam ɗam ko ine tawno ene heewi waɓene makko ni kono dañani ɗo kaali dañani tigui ha joni partange wawde darade haalande yimɓeɓe tigui rigui hol jiyanɗe mumen hol égoji mumen hol paɗale mumen hol kuccam mumen nde tawno eɗen gandi leñol so ala sagaraɓe yarlitiɓe ala alɗuɓe wakkiliɓe ala janggoɓe sirguiniɓe ngol leñol ngol mayre koko joytiɗo jeeya debbo jeeya goto jeeya ɓiyu nde tawno kala mo ala konngol ala ko jogui ene haadirta niyanna ɗum noon min mbima woto woɗɗu ne haadirta niyanna min mbima kadi aussi fandare nde joguiɗa nde yo gueɗo humnade ɗum joni joni inchallah min ƴeew so tawi won wonɓe demande e nder on tuma mi wawa nannude ɗumen mi ƴeewa aussi jiyande mumen ko arti mbaɗo wudde émission hay sino ko 3 éléments il y a pas de souci merci o weltanama kanko Kadija Dieng ɗum noon sikki ala en keɗima enen kala en faami ko association temedere daɗɗiɗe ɗo temedere Fulaku ko kanko suka debbo jeyaɗo toon to alana ardi ɗum kono kanko e jinnaɓe mum foof ɗum ko toon to ganduɗa woni France kanko noon Allah rokkimo fartangi wawde dañde joom galle omon toon o huufi sukaɓe makko kono noon e nder liggey makko mo liggoto o ene wayno ko hen hakkille rokkimo ko wawde wadde association 100% Fulaku nde haadirta niyanna en jii joni joni o wi wonde ɗo woni ɗo haalata ɗo so pari ɗo joni ko poɗɗo tigui rigui ha joni wallude on mo ganduɗa ɗon ne jogui ɓinguel mum ala ɗo leydi ene jarnimo ittude kalis makko o walla ɗum ne haadirta niyanna ɗum noon koɓe juuɗe men jettaki kecceji men wonɓe toon tigui rigui ha joni to France ene katojini e ha joni wallede e nder oɗon tuma ko ɓen tigui rigui ha joni o ha joni wallata non sikki ala on beltanama nde feewi on beltanama kono wonɓe ɗo hen e yiɗɓe ha joni nadde e nder buddi yewtere nde ƴettat hen ɗiɗo walla haysino ko tato ƴeewen ko réaction ngaji jogui ɗi haade nder joni ƴeewen ƴettude o mo ganduɗa ko woni ceerno Mamadou Sow so tawi o yi appel am o wawi wadde décroché joni inchallah garten e nder buddi allo ceerno Mamadou Sow assalamu aleykum mono mbaɗɗa noon e mbaɗɗade selli jeedu a salminama juurama ne mbaɗɗa e tampere ade ndeeƴi a weltanama jam wonema wonaɗa heeɗi kam aɗa nanema wallahi min nanma no fewi ko weltanarema rek dj du yo gena weltane guiɗo e golle ɗo mbaddade vraiment o jarama aɗa hollamin lawol ngol moƴƴi quoi
Ndeysaan ndeysaan. min aɗa waɗi kam intéressé ha ɓurti par ce que jotton ko sanu intéresse beaucoup billahi. Ndeysaan ndeysaan a jarama a jarama. mi ƴetti numéro makko association mi yiɗi natde hen quoi mi natat hen par ce que ko wiya yimɓe fof so woni dental woni doole. min wonko jimmi wadde mais ko jimmi wadde ko en namdi ko dental. Est ce que oɗon nana min nanma no feewi normal. ko haalta ko kadi ko haali ko kadi no woodi no yimɓe ngori gani no muusi trop. mais nak so yimɓe ndenti tan ma ngon hunde ma mbad hunde. inchallah so ɗum ɓenni kadi en tistaji pakko leñol ɗi to keɓoto. tisetaji pakko leñol ɗi gandanɗa hoore ma woni pakko marketing. sa yiɗi heɓde inchallah min sa jokkodiri am e nder oɗon tuma ma heɓ ɗum nde tawno mami wadde maɓɓe so allahu lamɗo haaji. no mbatten baren feere ha mi jokkodira e ma. pourtant numéro am nana ɗon e nder page am he sa ƴeewi page o ma taw ɗon numéro mo. dans ce cas walla mi windinma ɗo numéro am téléphone inchallah pour mbawen jokkodire woni numéro am whatsapp o mo gandanɗa hoore ma hande renno ngo ene saɗi hen mo ala ɗum on numéro. voilà o mon ɗo mami windumo ɗon woni numéro am whatsapp 77 824 59 43 77 824 59 43 non sikki ala ko woni numéro whatsapp ko mon ɗon 77 824 59 43. ok voilà en calmini DJ Wanji. merci beaucoup a weltanama no feewi mi salmini bandiraɓe fof yoɓe ketto ko haalata kono waɗi intéressant no feewi bandiraɓe fof calminama juuri vraiment weltima e ma. merci beaucoup en calminimo en juurimomo en beltanimomo en ɓeytanimomo en ñaganimomo gueɗe moƴƴere en calmini kanko eko takkimo eko taarimo kala. machallah o wiyama kisal gueno e makko nde haalirta ni henna ɗum noon sikki ala en ƴettat goto e musidɓe ɓe ha joni ƴeewen aussi yewtude mum en ƴettat o mo ganduɗa ɗuma kañum woni neɗɗo jiɗɗo pulagu battorɗo pulagu ha woni gonga e gonga woni Mody Kane gorko pullo jottaɗo kadi mo kaldaten jo e jo foof machallah joguiɗo jiyatɗe juɗɗe jumtuɗe lamtuɗe ɗe ganduɗa e gurgutti ɗum noon Mody Kane so tawi aussi aɗa heeɓi bisimilla ma nde haalirta ni henna garten hen l'enfant béni woni probléme mono ko ɗiɗo noddude mo kono mi wawa noddude mo nde tawno an Facebook ma o mi anda waɗani ɗum mise à jour medi tan kono a ala caméra quoi Facebook ma o ala caméra je ne pas comprendre mi anda holko tagi ɗum. bon Mody Kane mboɗo mi nodduma ene sona ƴettani on feere ƴetta walla sino mi noddo goɗɗo. Mody Kane portable ma no sona décroche a waɗi kam ɗo signe pour mi nodde. voilà ene wayno Mody Kane heɓidaki ene wayno Mody Kane heɓidaki. allo DJ ça va? ça va Mody Kane anana kam walla mboɗo nanma kay mi anda so tawi min bandiraɓe ɗe nanami kono mboɗo nanma min e feewi. ça va selli ça va ne mbaɗa tampere mbaɗɗa wayrede l'homme des projets nde gorɗa ça va machallah alhamdulillah. Mody Kane a hettima yewtere nde guilani mboɗo soynuma a yii bandiraɗo debbo ko haali ko kadi machallah haala makko waɗi fayida no feewi no feewi kadi a yii paɗale ɗe o jogui ɗe en tant que debbo e nder oɗo tuma hande so tawi aɗa wasiyomo holko basiyotamo? basitu momi ko gueɗe ɗiɗi walla gueɗe tati. e woni hande gueɗal garanal ngal kesam hesabu eɗen jiiɗi ko hesɗi quoi so hesɗi yimɓe fof no mbawi arde naata hen kono so yeehi noon ha fuɗɗima lammude par ce que affaire o so yeehi au début ene weeli so hesɗi ene weeli mais so yeehi ha fuɗɗima hiiɗude seeɗa après sa noddi battu yimɓe garata yimɓe kewani noon nattata notade seeɗa seeɗa après ha affaire o maaya quoi wona hunde mbiyamde association ngaji tan on famɗi ga enam no feewi
yo gidel dimmen gel ha feere WhatsApp hande ne heewi ko caɗele ɓuri addan en wona bon communication au niveau de communication ne samuri mais sa ndaari côté audio sa haalde nam audio no wawi transférede partout en fait so miɗo conseil to mon ko yo évite groupe aji WhatsApp ça yo évite groupe aji WhatsApp pour quelle raison aɗa wiya ko évite groupe aji WhatsApp firtoɗo groupe aji WhatsApp ɗi kañumen bon so tawi a watti hen hakkille ma sa renaki wonko cikkataɗe wawi fewnande ma tawa bonnande aha heewi fanatique uji en fait taw wonade vrai en fait e gueɗel tata ɓen guel ko projet o c'est tellement teddi quoi teddi il faut ko an projet mo ƴetti en teddi d'accord mais mboɗo sikki so tawi omo jogui waaɓe no monni oɗon goni toon so tawi jokkitemo tan no wawi hunde hoyno waaɓe amen ga en noon waɗa sikkude waaɓe ga ɗemɗe tan juuti mais si ha woni wuli pour keɓane ɗum mon wona seeɗa maɗa se mi sacci d'accord donc yo méfio apparence uji ne heewi apparence uji ga en nam taw wona ko woni ko so yeehi wuluyi wona ɗum jomum jeyta jomum quoi en fait kono noon objectif makko but o c'est très important mi hettaki mi nanani exactement objectif o par ce que garmi ko dagnema garmi kono mi anda holko bon objectif makko ko ni wonde sifori kanko eɓe wondi fof tawno ko juɗɗiɗi codirtere laaɓa o wi wonde association tagimo darnude ɗum ko yiide wonde hande enen e mbaɗen ni ene ciforode ni ene gorude ni eɗen keewi kono noon pour mbawen yejjide hunde ko caɗele seɗɗe wonata nde tawno hande nokkuji men ɗi ɓuuri yorde e nokkuji ɗi kala joni noon kanko aussi omo yiɗi wadde agence mo gandanɗa hoorema ko agence immobilier kono noon kadi omo yiɗi autoji ɗi ganduɗa hoorema taw ene mbawa ya garta o ene mbawa yaade hakkude Fouta e Dakar kono noon kadi aussi ɓe nalankoɓe ɓe e haaliyankoɓe ɓe noɓe gardata toon ɗum aussi c'est très important kono kadi ene jogui balle ɗe gandanɗa hoorema ko don wuji ummorade toon fewde ga hen ɗum ɗon foof ko hen jeeya e goɗɗi ko goɗɗi kono noon ɗon mbawaten jubbandema seeɗa pour mbawa arde hen anen bon affaire yorende walla affaire basal walla ko affaire jangde par ce que sa daari hande Fouta e yiyandam sa daari jangde nde ne woni vraiment ne woni c'est défaillance trop c'est dégradé nuiten jafoɗa jangde nde koko boni hande ha boni sa daari jangde nde laamuji men mbattani hakkillaji e jangde meɗen hande sukaɓe e o jinnaɗe ɓe aussi ne belsidi hande feewi wonano hanki ni e côté sa daari aussi affaire cellal hande Fouta fof ɓuuri hande ko ça soit noon Fouta Guinée que ça soit Fouta Mauritanie que ça soit Fouta Soudan que ça soit Fouta n'importe qui to pays ɗi fof Fouta e mum e ɓuuri fof yarude caggal sagataɓe ɓe no ɗani cikata ma taw ko joni goto fof sikata ko jibina ko Paris walla jibina ko New York taw no andi ko acci e basal kam hande kam eɗen gone nder muɗum soko Allah jiɗɗo yiide mo jiiɗo emo yiyani joni hande woni namdal cakkiringal ngal jiɗmi namdade ma wasa wono yiɓinade hande hol darde nde poɗɗen darade enen sukaɓe ɓe e nder juma ha mbawen yettude hujjaji nokkuji men darde nde mbawɗen darade koko kanko debbo suko debbo o bonan debbo ko jogui ko objectif makko o ko rendinde yimɓe kawral ngal rendinde yimɓe rendinde fulɓe Guinée soko tawi ko fulɓe mbaal toon par ce que ko communautarisme quand même mais ko obligé naten hanke dina par ce que goto fof ko wawi neɗɗo ko nokku ɗo fof longere ko to muɗum fanata en fait ko nokku mum fati en fait il faut que jeune uji ɗi nangodire par ce que sa yi activiste uji Mali activiste uji Mauritanie activiste uji Sénégal activiste uji partout kono goto fof anda ga holko woni woto probléme donc e nder oɗon sanga association ngaji batteɗi ɗin heewi association ngaji gastan kono hay goto hen anda goɗɗo o hay goto heɓtata goɗɗo hay goto haalta e goɗɗo o
goto fof yidata wonde ko wiyede wonde ko kañum ardi goto foli voilà c'est ça le problème individualisme on heewi ha ɓurti d'accord c'est ça le problème d'accord merci bon, wadde min beltani merci a jarama no fewi mi salmini aussi garoɓe ɓe en ɓayrodiri no fewi noon mami nodduma inchallah t'inquiète pas d'accord noddodiran merci en beltani mom kanko kan ko neɗɗo baɗɗo fayida kadi ko neɗɗo aussi mo ganduɗa hoorema ndeysan dewintoɗo gueɗe fuɗɗo foof no fotiri ɗum noon o wiyama kisal gueno e makko ha joni en contintu tan won waji goto wi wonde yiɗi noddude kono ronki min ko min tan wawata noddudema Adama Diallo mboɗo mi nodduma aɗa wawi wadde décroché anden aussi min keɗo yalla so salminima mi jurimama musidɗo salmitama juurama ne gordaɗo selli DJ ça va jam wonema jam alhamdulillah min jiyatama te komin jiyata ɗo komin ganda ko woni emin manque yiidama seeɗa no gorda konar selli mi salminima bisimilla holto gonɗa oɗo saaha e kadi machallah holno jurɗa yewtere nde gommi ko Paris gonɗa yewtere nde ilane weeli eɓe kewi wiide so tawi neɗɗo woni Paris taw ko gueɗe mum fof ne Paris hey ene saborte a heeɗima bandiraɓe woni Kadi Dieng gonɗo toon France sikki ala joguiɗo pandale judduɗe mawɗe ɗe gandanɗa hoorema hande remɓe wattuten hakkille mum te kadi aussi fulɓe ne kewi ɓoyde leggal e ndiyam tagaran mumɗo noro non seulement ko o nehaki ɗo o mawnani ɗo ko toon o neehi ko toon woni no mawni kono noon hata hakkille naki yewtere debbo woni mi jodan nanni kadi yewtere men mbi min naɗo seeɗa mi salmodirema par ce que sa woɓɓe heɗo jawre makko to meeɗa noddude ndeysan ɗum noon wadde min beltanimama min ɓeytanimama caggal aussi nde ɗuɗɗa nde haalirten yanna hande ko namdal ngal namdal man holno mbaɗaten eɗen fulɓe ha mbawen yoltude hujjaji tigrigaji ɗe dañi hujjaji fulɓe eyyi hujjaji fulɓe eɗen loori no fewi haade en hedde hujjaji tan ken kawrani kawrade ko sino eɗen kawri kay hujjaji men en mbeeɓi kono wonti ken kawrani holno mbaɗirten ha kawren holno mbaɗirten ha kawren mbaɗirten kawren kay andi minen ko min wona wawɓe haalde no fewi ko yidde nadde hen tan no weltanadema tan no fewi tan DJ wettima a jarama no fewi no fewi a salminama o guiɗo selma Adama Diallo o salminama kanko Adama o weltanama o weytanama o ñaganama gueɗe moƴƴere tigui min calmini kanko eko takkimo eko taarimo kala en calmini ɗum no fewi no fewi no fewi bandiraɓe kala nana mbaɗa signe koɓe yiɗɓe nadde nde haaldirta ni henna kono noon ko enen ndendi yiyande enen ndendi fandare enen ndendi heɓɓo ko enen ndendi puccam ɗum noon mi rokka on bambaɗam mo gandanɗa hoorema jooɗi waɗanimi kasette neldimini haalirta ni henna ɗum noon o ara hen ne haalirta henna joni inchallah yero mais il faut jalta natta yero il faut jalta natta par ce que mi yiyani caméra ma o woni 96 ɗugata dogata so saydi silere tan radio saɗani kaake acce ɓuuro malaɗo salmini dendagal min pullo to wawi wonde kala e joguine windere hen funnague e hirnague sahale ɓaleeri assalamu aleykum ɓinguelam waaleykum salam wa rahmatullah Seydou Sall Baalo ɓiɗɗo mo joom jetoɗe tati Amadou Koumi a salminama juurama mi salmitimama mi juurimama mi ñaganimama gueɗe moƴƴere ɗum noon bisimilla ma an a rewidima yewtere nde ɗum ko fuɗɗi ha ɗo jogori gasirɗo ɗo eyyi ko noon tigui mi rewnima yewtere nde yeyna ha nder hen kadi mi taƴin seeɗa mi yaltuni gartumi ka keɗoynoɗo vocluji ma privé ɗi continue non
min yahan WhatsApp ni gisubam naran WhatsApp ni bismillah e on beltanama weltanim kadi bandira debbo e jaɓɓal mbo yaɓɓungal kadi ko jaɓɓal gandanɗa hoorema baɗngal fayid association o nanam kadi o famam o holliri dalillaji kadi tiiɗɗi pandal jettaɗe hen kadi ko pandal moƴƴi seɗa continue arande association ji en keewi no wini kadi o yiɗa ƴettude gata ɓooy o nan neɗɗo e nder ɓakkere won hol ɗum yaada ha ɓooy tan gadda yimɓe ha nder wonkara gaccaɓe ɗon taw an won hoorejo waddi kalkad ettu ɗum e dow juɓɓudi e dow programme kadi dari wasi yaada ha ɓooy tan wonta ɗon ha ɗon dal waddi haalo pulaar en kewi wiide yaaru sees kadi hatta yottade hunde woto wat cas tan kan gase cas voilà waddi no wirni hunde min mbeɗa hocci hen kadi famamuy kewɗo sabu o wiyani ɗo nder hen o wi kala komo ƴetta kadi ma o suuɓo ɗum ko noon en waɗa aroɓe taw gardani fandade ndo jogui nde arande fandade ndo jogui nde weeɓani pour wiide ni min mi heeɓi tan mi walla wuura men kanko wi pulaar foof pullo noon pullo Mali pullo Guinée pullo Nigéria pullo Mauritanie pullo Sénégal ko pullo tan wiya wona voilà firti ngal ɗon jaɓɓal ko jaɓɓal gandanɗa hoorema Amadou an aɗa andi eɗen rendo fulɓe ngam ɓe mbawa notitade e fedde ko ma neɗɗo waya ha tampa sabu ɗum an aɗa andi titode leñol ko fedde te fedde nde ala fof kode waɗa hen vraiment kono hande won wiyoɓe ɓe jiiɗi dijeeɗu nana e nder groupe aji tigui rigui titode leñol kono ha joni mbaɗani adhéré e nder fedde nde wallahi Amadou so tawi neɗɗo yiɗi neɗɗo a yiɗi ko te mbiɗa wonde ko waɗata ko ɗum woni ko jiɗɗa so tawi o darima a firti wonde jiɗi jilli en laaɓceer si yimɓe ndendi fandare e ndendi kuccam e ndendi soɓe dokki famodir tan wona hen comɗo fandare wonde nde jiiɗa e fandare voilà wonko hen comi taw pandaji taw kuccande pandali ɓe mbi eɓe jiiɗi ɗum woni heew hande e nder men ɗum haɗa min yaade allo eyyi koɗe heeɗima eyyi jaɓɓal ndo yaɓngal so tawi o dañi base dari waaba jaggude ko jaggi ko ma hunde yah sabu ni no hollirni sa yiɗi nadde association honno mbatta ha naata honno mbatta kadi ha keɓa kartal ma ɗum ɗon kadi no moƴƴi yanti hen kadi o wi kadi omo jokkodiri affaire laamu e waddi en hollir tan hunde en jogui base tiɗdal en jogui base dari emin ñagonom Allah tan ya Allah nawru ɗum yeeso amin a weltanama feewi seydi Sall ndeysan machallah yiddema pulago e wattadema pulago so yimɓe fof ɓeyno mbaɗani ko sikki taw ɗon ko pulago ɓamtimade tawno kala ɓiɗɗo pullo mo jokkodirɗa sikkata wonde ko kañum ɓurɗa yidde sabu ɗum yiddema ko pulago ɗum noon sa yiɗi ɓoccode alay sago jiiɗa guertoɗam nde tawno ko guertoɗam wallahi a jarama ɗum noon goɓɓe gonga min mbeyteni mama min ñagani komo gueɗe moƴƴere ene jiɗi nadde kono noon ɓoyata inchallah ɓurden émission o ƴeewen nannude oɗo gorko allo assalamu aleykum maaleykum salam ayre jam hirude kirɗa ganɗa e tampere jam wonema musidɗo aɗa wawi siftodorde min inde nde e yettode nde on noddiramin o saaha oɗo ko Abouba noddumaɗo e Paris Abouba ɗo e Paris gonɗa wadde ɗum a woɗɗodirani e Kadiji en mboɗo sikki an kam ka parɗo pour nadde e nder association 100% pulaw mi ɗewi wasde nande seeɗa
mbimi to gonɗa ɗo a woɗɗodirani e kanko suka debbo mboɗo sikki an ɗo gonɗa ɗo ka parɗo nadde e nder association 100% pulaw ala mina ɗo joni kay haɗimi tan wiide mi soodi kartal komi yiyani ngal kono kam mi nadde mi naati c'est vrai bisimillama holno jiruɗa suka debbo e ko haali ko e kadi holno jiruɗa rendo men e nder on tuma pour mbawen jokkodirde mbawen ɗuɗude bandare men holno mbaɗa ay goram ko neɗɗo tinniɗo noon ko neɗɗo dariɗo ewa so wallamane kadi o wonat o wallirte tan kadi ne ko sodde carte so boto noddama notoyɗa so tawi ko carte ɗakkoyte e jaaha ɗakkoya ewa kala ko wawi waɗede hen jaada e joomum association ngaji kam nan ɗo ha mbayno kooce kono noon kewɗi hen woodi hen nafuuji nafata tan ko ɗo e leydi he ewa enen noon ko gonga garɗen ga henne ko yiilade kono sen dañi jiɗɗen ko nawtude ewa joni noon kamɓene ɓayde kadi abena ga ɓe jogui kadi ewa pinal wawde liggade e liggodade kadi e joomen leyɗele en ɓe ewa kamɓe ɓe beeli wallude tawi kadi mbiɗo ene dañana rendu on ko neɗɗo belɗo wallude nde wonno wuurde wuurana hoore mum tiiɗani ɓuuri tirde ko wuurde wuurana bandu men gonga seli kamɓe noɓe darorto ni vraiment ko mataw so tawi ala paɗe tan walla ko woto joguiɗa walla ko lokkittogo joguiɗa a wawa wiide aɗa ridda hono ɓeɗo saabu so wona ɗum a tardat a yettoyta ko kono noon ɗe beeli riddude beeli wallude riddudeɓe noon ko walludeɓe rewde mabɓe waɗanaɓe carte mabɓe eyyi min kam mbiɗa yaada e mabɓe no fewi ni kay wallahi guila kadi mi daari guila fuɗɗode ha ɗo joni guila omo e nder ɓoggol he mbiɗe daara mbiɗe kadi c'est très important wallahi noon tigi wadde min beltanimama e yiyande ma yuɓɓude nde tawno ko ɗum woni jogade hakkille kadi ko ɗum woni wallude e yobbude taw yiide ko ganduɗa hoore makko wiide wonde neɗɗo o tan so tawi ko liggoto omo ñaama omo yara ko ɗum ɗon ko poɗɗo wadde ɗum tan so waɗanimo wuurat kono noon ko ñamminde ɓen ganduɗa hoore ma hato jinde e ñamde ɓe ɗum woni tigui rigui wadde nde tawno ko lahe tati ngoodi ngala lahal ene luuɓi ne wi dus ngala lahal ene luuɓi banggue ene uuri banggue ngala lahal ene uuri lahal lungal bingal dusgal ko lahal ngal deftuɗa ñamɗa an tan goro ɗum ko kabine fayi woni dus lahal lungal banggue uurgal banggue ngal ko lahal ngal deftuɗa nodduɗa miskineɓe ñamɗa e mumen ko ñamɗa ko kono ngal ko lahal fanoto ɗo ko ɗo fayat hono koɓe ñaami ko banaji e uuri kamɓe ɗo joni ko ngal ɗon lahal ɓe goni lahal uurgal ngal ɗon ko lahal ngal deftuɗa mbasa ñamde en dutɗa miskineɓe mbiɗa ɗumen yo ñam ɗum ko baraji voilà min beltanimama mi ƴetta Siley Dia joni après mbawen aside kadije o haalaniɓe hol réaction makko caggal aussi yimɓe nodduɓe ɓe e nder on tuma d'accord merci a jarama merci beaucoup jarama ƴetten musidɗo men Siley Dia joni inchallah so tawi gummiɓe makko Kadija wawa arde e haadirta niyanna ko gorko gendiyanke gorko jiɗɗo pulagu batorɗo pulagu gorko yimiyanke ngana Siley Demba Demba joni aɗa cigam de mi salminima mi juurimama guiɗo ala wori noon dejere wona yejjide ko ɓerɗe ɗe goni ɓerɗe gondi nde tawno gondigal kono banggue ɓerɗe wona banggue terɗe ɗemɗe yimɓe gondi taw gurdani yimɓe goɗɗodiri kadi taw kañumen gondi gonga ɗum yiɗi wiide ko ɓerɗe gonda ko ɓerɗe ɗe gonda mi salminima mi sel a salmitama bisimilla ma mba ko weltare tan e weytare e weltanadema ganadema Allah kadi vraiment juutde balɗe battane moƴƴe par ce que mbatta ɗo ko ɗum jihad min ko noon mbiyatmi ɗum e weltanade kadi bandiraɗo debbo no fewi
Khadija suivimo kadi machallah emin mbiyamo tan bonne continuation quoi e ko wona ɗum ko kadi aussi e wiide tan minen kam komin parɓe min tinano nde ɗo fedde kono noon kam kala ɗo kulaagu noddi min no kewɗa wiide ni min keewi ene heewi tawde min emin pari oɗon keɓi voilà donc ko ɗum weltare tan kadi wona hunde weemde wonde ɓiɗɗo leydi ndi manam jibinede ɗo hennene e joganade kadi leñol ngol ɗamɗo kiram wona hunde weemde ujunaje hono makkoye nan ɗo enen kono ene gasa wonde taw wona kamɓe fof jogii nde ɗon ɓernde walla ko ɗon miijo ɗum ɗon yo Allah sellin tan sembinamo quoi amin kadi ko waɗi ɗo ko fodde makko mbiyami nde wonno min mboɗo jaggi ɗum ɗo ko ɗum fodde wonande goto men kala daranade leñol mum o tan yeru kono tottude ñawɗo mum donc kala mo woofi ɗum tan woofi farilla baddi ɗum so tawi kay wonɗo wawi heedata selli ɗum noon ko weltare tan seyam on beltatama no feewi mi weltinimama yidde siftinorde bandiraɓe oɗon Demba Dia ala ko jaranani maɓɓe kulaagu kadi kala ɗo kulaagu noddi omo heɓi kadi mboɗa andi sa jokkodiri e Khadija ko waɓene makko ni jiirotoɗa kankore ko waɓene mani o yiiloto te hande gonɗa ɗo ko toon gonɗa gon sikki gonɗa ko France mamin jokkodir so Allah jaaɓi mata ko jokkodire numéro komi limɗoɗo ni komi rande ko wayni hewani luddemi mbimi alay ko mami fada tan hami siivo ɗum comme ça mi wawa jokkuɗoygol tigi noon min beltanimama min gaccuma ɗamɗa DJ ɗum yo Allah reene yo Allah suure yo Allah hisne amin vraiment amin taweɗa an ko mbatta ɗo ko Allah tan yoɓanma siilam wonɗo keeɗaɗo heewi ɗo moni kala wawa heeɗande hoore mum ha tewi wonɓe ɗo e nder ɗeɗo leyɗele ɗum noon Allah sellin sembina hokkuma kala saha coftal lowo e ma cellal no aɗa wawi weltinirde andinirde e teddidirde bandiraɓe amin Seydi Dia ballan en ciao amin Seydi Dia gorko mo kay dimbe joro samme naya a weltanama no feewi kadi ko sammariam molo kam saɗima saɗaka e ñalade o weltanama no feewi en ƴewat nanude bandiraɓe debbo woni Khadija udden ƴewen réaction ngaji makko fewde e bandiraɓe e nodduɓe ɗo ɓe ne haadirta ndiyanna Khadija Moussa Dieng ƴewen nanudemo joni debbo mo alana Khadija Dieng gaddeɗo joni ƴewen uddude toɓɓere nde ne haadirta ndiyanna mineni jewte mon mi yii kadi hatanɓe leñol ngol en waɗi katanteɗe leñol ngol jogui hatanteɓe joguiɓe yiɓɓe wallude leñol ngol ni keewi aduna he ndeysan mum tan ko peut être que ɓe ganda association no woodi kadi eɗen goɗɗodiri e gandodira mais won ɓerɗe gonɗe goote aussi mi yii ɓerɗe gonɗe goote hen pulaar no fewani kala ko ubbiɗo ko minen ubbitta kala ko majjiɗo ko minen jiitata e garoɗo tuma ɗo woni base DJ ɗo officiel ɗum noon kala jogiiɗo fandare jogiiɗo kuccam yo waɗan contacté e garoɗo tuma dans ce cas mi invite ɗum comme no invitirɓe kadi ini e garoɗo tuma ɓe tawno aussi woni liggontoɓe woni yiɗɓe ligganaɗe leñol ngol woni hiɗɓe aussi liggodirde e liggontoɓe leñol ngol kono ɓe jiyani holɗo ɓe batata wawde rewde haɓe ganda ɓen yiɗɓe ligganade leñol ɗum noon alay sago ko ma jogoɗen semgoji mbaɗi kono ndiyam jogoɗen téléji jogoɗen radio ji ɗeɗon ɗuma tawa eɗen maya eɗen dokka yimɓe ɓe opportunité wawde haalde kucca mumen e fandale e uji ɓe sen rewi Khadija konngol ma cakkiti woni nder butti émission o kadi aussi hon réaction ma e bandiraɓe ɓe ne haadirta ndiyam mandano wiite mais je suis vraiment touchée mandano wiite ça m'a fait vraiment chaud au cœur tu peux parler français comme tu veux ça m'a fait vraiment chaud au cœur et je suis vraiment touchée parce que comme kal ko funde sanni yurmini ene veli ene kadi ne walla neɗɗo kadi yaade yeeso kadi ne walla neɗɗo kadi hokkude men courage minen ɗo bandiraɓe men worɓe haaloɓe haalaji belɗi ndeysan e jurminiɓe kadi yiɗɓe kadi wallude leñol ngol kadi en jiiɗi kadi jokkodirde kadi 100% pulaar kadi ɗum fof kadi ene weeli kadi ne hokka neɗɗo kadi courage kadi ha won banniraɗo gorko winani tan mi yiɗa nawde hay goto ɓakkere jimi ko enen fof ƴeemoyen e dow jaam e cellal
ene waɗi yimɓe fulɓe ene yimɓe liggirade pulaagu hamonteɓe pulaagu en ngoodi hannde aduna hende e gasani ko hannde jiimi ɗumen e ko gilnaan mbiɗa heɗo on jewte mon ɗe belɗe ɗe e jurminiɗe ɗe weltima hen e vraiment ça me touche. Merci beaucoup bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rennaɓe gurdam ko Kadija Dieng wonno debbo mo alana gonɗo toon to Habibi France jogiiɗo association biyeteɗo temedere daɗiɗe ɗo temedere pulago 100% pulago fandare makko e association ko wallude fulɓe fof ne potirno ɗum noon o waɗi erago o yetti joggu makko kala ɓiɗɗo puloɗo way gonɗe e jogli windere ne wawata arde tawta association 100% pulago nde tawno tawtude association 100% pulago ko sembinde pulago e haadirte so tawi ko tata hen jarnoɗo jaafo so tawi ko yuɓɓi hen ganndo ko geno goto mo scénario o ɗaɗi mbaɗo ne wela ene welda ene welira te watta sowona ɓural ko kiɗi mum sey mon amadou koumi alliance titonde leñol fulɓe ɓene mbiya dijiɗu ɓene mbiya helo hombere wayde jalna fo ko ɗaɗi ɗuɗe jate rewno ɗo tigui rigui ha joni haltidde mon gonɗo wole e gol wole ɗe tawno ko ɗo windere nde sifori ɗum noon mi o wima tan gowɗa wiide ni woni petit frère ɗum wima grande sœur annene e nder oɗo tuma ɓe beltanimama Kadija Dieng a weltanama a weltanama mbiɗo weltina aussi bandiragal am gorel ngel aussi en tant que Didjedou ko bandiragal am gorel moƴƴel ngel jimmi ngel kortimi ballowo mi keɓen hami yaara yeeso hayso ko 4 heures du matin noddumomi omo jaabo kam mbiɗa jarma aussi Didjedou wona mère wima Didjedou parce que t'es doux donc merci à toi. mais mi haalande minen fof min mbaɗat félicité joom galle ma quoi par ce que kanko kuma opportunité ha mbawɗa haalde ha mbawɗa yiyede ha mbawɗa wadde ƴettude association joom galle ma sappo ɗum nde tawno o jogue ma hoolare ko ɗum tagui aussi o wellitma ɗum noon onon joguiɓe rewɓe mon ɓe koloɗe rewɓe mon belli toon rewɓe mon e nder ɗuma haaɓe mbawa wadde pandale ɗeɓe jogini leñol ngol c'est très important ɗum noon min beltanimama no fewi no fewi min beytanimama ko yidde wiide bandiraɓe aussi onon ɓeɗo yewtere ma en mbattu ɗum toon to YouTube toon to Instagram nde tawno aussi YouTube men Allah waɗi e nder oɗon tuma ene wayno kala matériel mo gandanɗa hoore ma mo cohlunoɗen machallah Allah e wonde moƴƴo waɗi ni en ɗum noon bientôt ma waji ɓe jii ko hesti e nder YouTube men ne haadirti hen jiye hen jewte pattamlaɓe ɗe gandanɗa hoore makko pindinoje tiddinoje grignoje ma en mbat déplacé jehen jiyen hohoɓe leñol ɓe mbaddene mumen jewte mbaɗe hono ni henna kala joguiɗo ko gandanɗa hoore ma eɗen gandi ko wirni en yiɗi feññinede so tawi jokkodire e Didjedou e nder on tuma ma feññinan ɗum ne tawno so tawi yimɓe ndendi eɓɓo ndendi pandade ndendi kuccam ndendi tan ene foti jokkodirde e jokkodirde e tuddirde humpol e fawde wawde yettude gujjaji leñol ngol ne haadirti nena nde tawno ko dental koli jeeyi yiiɗa te kala ko ƴena ko hulata kala ko rendi ɓuuɗa herse ittene gueɗanti réseaux sociaux kala jiɗɗo yiide hen Didjedou waɗata tan ko Didjedou tapi Didjedou Facebook jiya Didjedou sa tapi Didjedou Instagram jiya Didjedou sa tapi Didjedou YouTube jiya Didjedou sa tapi Didjedou TikTok jiya Didjedou e tawno fuɗɗire kewide kala ko banden puuri ɗayru ɗum noon yo Allah rokku pulago yarude yeeso ne haadirde Kadija on jarama bandiraɓe jarama